Mbino kalden gonga moro ittani golle ɓuri haala sabu mbela ittani kalɗo gonga ɓe tonga taw haɓanteɓe tinani min ɓooyi wiyeede goppe ha joni min jebbilaki hakke tetete hakke rokketaki hakke horkitte hakke yelletaki joga haji fokkit roi emsi ñiɓen takke min ɓooyi wiyeede lamɗo puyɗo foɓɓantaki so laamu waɗi ko wela ko enen caabi ɗum sengana men gafakki ene gakka labangal mum wele tira wele tirta ko enen daajani ɗum kala lamɗo koynoɗo men ko enen gotani ɗum ko yeeyi leydi waalo gande woppani école ene lemo constitution ha lamto lawol gongol bandam en peeren gite wemtana men lawol bongol wumde ɓuri futtinde gite taw danden fiya ɓoggol yero gayna asano fof ɓe gubbi gembi laamu fenande eɓen conga tan no pobbi moni kala no jiloro bandum sukaaɓe mawɓe ɓe coggi ɓe joɗɗinaɓe les nangue ɓe ciiɓo fayinde ɓe toggi lacciri maɓɓe liyorte ko warñande wasɓe mbarude maɓɓe ñimni ɗum ko ɓellere wasɓe eɓe jaha tan eɓe moyto eɓe corcorto e gure gale yo galiyel no mbatir kaalisaji ngam yo duumolamu safal tettuɓe men guese ubbuɓe men taari kadi men winditade holto anduɓe men goni holto alduɓe men goni holto jambareɓe men goni holto yahoraɓe men goni moni kala no ndaara leñol munen uste moni kala no masla ɗaminade beele no munne kalden hono mbaɗeten ha ceerene geƴƴelle hakkille wonko nafi ɗum ko wona fiyeede kelle mbiyeɗa ko ya miijo wona ya foɓɓu kelle ar jokko sa faami nde yimɓe puɗɗo golle hakkille ma ko tonga doole ma ne kutore ndimagu ma ko wosta cuɗari ma no fijire an holko gonɗa ka neɗɗo walla ka daaba holko paɗɗa ha jam fara ɗo bomma pengal e nder ɓernde labangal e joom hakkille